Nyande sappo e joyi lewru nayi ɓuru hitande ujune ɗiɗi e nogase tati piyanɗe petilaji nanama Khartoum e nder legal Erkevit ñiɓirdi gardigo kono ngu galle lamorɗo o kame hoɗorde hoorejo batirdu remru ndu Abdel Fattah al-Burhan nde hari ardundi e poɗodiral laamu gila joni duuɓi hakkunde konunkoɓe serondiɓe FSR ɓe général Mohamed Hamdan Daglo ardi e kono leydi ndi ngu Abdel Fattah al-Burhan ardi saabima e ɗiɗo duuɓi ɗiɗi bonandaji kewɗi mahdele mawɗe leydi ndi mborji hen ponwuji taƴama dokkirɗe ndiyam e courant bonnama kuɓeji e jeereji cumama hay tafirɗi pétrole kame jippordo laaɗi biroji ɗe daɗani e ɗi bonandaji hayso tawi nantinama wonde limore mayɓi saabu ɗi fitinaji ko ujunnaji nogas goomuji goɗɗi e loskoji mumen kolli limore nde kay ɓuuri temedere e capanɗe joyi ujunere ko ɓuuri mantinade e nde hari ko limore yimɓe dogɓi nokkuji mumen HCR fedde darunindi tumurankoɓe nantini altinere hanki wondi limore ɓen ina tolni e million sappo e tati capanɗe jeetati e temedere welle maɓɓe ko rewɓe kame sukaɓe fedde oni to banggue muɗum holli ko ɓuuri yimɓe million capanɗe tati ina kotijini e balle nguuri heege sattugi ina wodani ko heewi e ɓen sukaɓe